eɗen jetta Allah mo ganduɗa fuɗetake funtitake jungo mum haƴetake la Allah wona neɗɗo wona jinne Allah helli faaka nde wonno meeɗa wonde cukalel Allah juulata hoorata Allah ñamata yarata Allah heydata ɗomɗata Allah ŋoŋata ɗanota ko Allah mayata ñawata Allah ɗannota ko wirnota ko Allah ala hirnangue ala funnangue ala rewo ala worgo Allah ala dow ala less Allah natata aljanna hulani jeygo Allah ala debbo ala ɓinguel Allah ala sehil ala conseiller technique Allah ala galle ala suudu Allah ala wutti ala tuuba Allah ala kumne Allah yiyata nanata ala noppi ala kine ala gite ala juuɗe ala koye hay hunde wontata Allah Allah ne wontata kadi hay hunde ɗum noon hono Allah wiyete ko gandaɗo gandaɗo jaɓa omo woodi woto woƴeno wayi ko nawma aljanna e yurmede makko wona golle ma caloɗa o wodani o nawma jaygol e nundal makko wona golle ma bonde la kanko wiyete fa'alum lima yuri o waɗata koko wela so waɗi sa wela ko momtuma an ko wanno ko yawta Allah diida diidol neɗɗo wiyangol fewani o ko neɗɗo jawdi mbiya o handani hen ba makko miskin Allah wonno wona affaire makko Allah hokka neɗɗo gandal mbiya o handani hen ba makko human binne wonno ɗum wona affaire makko Allah hokka neɗɗo laamu mbiya o handani hen ba makko puretenoɗon liggo ɗum wona affaire makko gonɗa koye foɗodirde Allah Alhaji Malick Sy o wi temedde jeeɗiɗi place ina woodi place uji waliyaɓe o mandi hen temedde jeeɗiɗi o heddi ko diwi darde makko ɓe mbimo temedde jeeɗiɗi hol keɗɗo dow o wiridaɓe gada welede ko Allah ñaawi Allah wi ko ni mbiya ko ni kono Allah diida diidol mbiya ngol fewani firta o diida kadi mbiya fewani firta wona ɗiɗi so dittigol ngol o diiɗoyta kono jogoɗa ubbede ɗo o warma ga wuuro ka doneɗa naweɗa to wiya ubbe to diidol o wanno ngol kuɗol fonde ma watte diidol he ate ha lugguiɗe mbaɗeɗa to leydi altre hen ndungu toɓa huɗo fuɗay dow hen mbewa daro way nini ƴakka Allah wiya e neɗɗo diidolam feewi walla fewani tawaɗa less so Allah wi gandu wi eeyi so Allah wi lamɗo wi eeyi so Allah wi gal wi eeyi so Allah hokki neɗɗo gandal teddinmo saabu gandal ngal saabu woni tokara Allah woto hokkuma place Allah noon so neɗɗo woni gal teddinmo saabu place ngal ngu saabu woni tokara Allah kono woto hokkuma place Allah noon so neɗɗo woni lamɗo kadi ko noon kara siragal noon so jomum innirama ɗum ko tokara Allah inde capanɗe jeeɗiɗi Allah jogui ko inde ujunnaji tati boroɗo ala hen min jiyani eko min jagginama omo jogui ujunnaji tati inde boroɗo ala hen ɗawo wala hen min jiyani min mbiyani wodani kono min jiyani hen inde ujunere gaari andi ɗum dango malaikaji goɗɗo anda hen inde ujunere andi ɗum dango anda mbaɓe goɗɗo anda inde ujunere kedi ɗe telle aduna hen temedde joyi ina tawrede Moussa hen temedde tati ina ligguiɗo Issa hen temedere ina Zaboura Daouda hen capanɗe jeenayyi ina Qur'an borowɗo ala Samiriyu tafnoɗo ngaari camion wi bani Israil yo ndew goppo rewde Allah balɗe capannayyi Moussa arti huɓɓi ngaari ndi nanguimo wino seerde ko reddani ina waɗa mo Allah yoto wara o wi Allah oɗo waɗi bonande tagui yimɓe wonde heferɓe te a wi o heferɓe mbari hol saabu mbiɗa oɗon waɗa mo wi ko karesiri wimo tan laammi sasa oto mem hay goto waɗa goto mem haɗimo waɗede ko karesiri keɓo aljanna o fay kadi tew haydarde wodoro julnani Allah wa amma asko ina saɗi kala contrôle o asko gueɗiɗi a yiɗa askinede wala wadde hunde walla ala asko a wona ɓi kala sal le ko contrôle asko mo wona ɓi kala sal fof wela ka kala ɗo de metta kelɗo kala mo wona ɓi kala sal yiɗa joom kalaci en kaale Sey Oumar wi ɓi joom gueɗal bonnata gueɗal woy sa nani yo jowre firti ko haaɓe ngalano hen daña roɓani
nelaɗo sallallahu alaihi wasallam gila baba adama ha subaka dani kanko goto Allah wi ko ka Allah ko min wi ɗo goɗɗo ala Allah neni ujunnaji temedere ujunnaji nogas ujunnaji nayo ɗum wiyete l'anbiyaw e arab ɗum woni parlementaire e France Allah suɓi hen temedde tato e sappo e nayo ɗum woni rusulu ɓe ɓuri forde e arab ɗum ɗo wiyete comité central e France Allah suɓe ɓe temedere e nayo ɓe mbiyete alul kutu hokkaɓe defti ɓe ɓuri forde ɗum ɗo woni gouvernement Allah suɓi e ɓe joyo wiyete ulul azmi ɓuri forde Nuhu e Ibrahima e Moussa e Isa e Mouhamadou Rasulullah ɗum woni ministére d' état chargé de naggam walla naggam ɓe kadi ɓuri forde Allah suɓe ɓe joyo goto waɗi ɗum président du conseil premier ministre chef de gouvernement o yaldata cabinet o yanata o wattaki motion de censure o ala limite ɗo gouvernement makko haaɗi woni Mouhamadou ñande Allah wi alastu bi rabbikum Allah no huccide e windere nde fof taw ko mettelli o alastu bi rabbikum wona min woni jooma windere nde fof wi bale ko an o wonon fof son ndendi Mouhamadou ɓuuri on windere nde wi ko gonga o wonon fof kadi kanko ɓuuri nimi ɓe mbi eyi haala ka gasi gilden combat o ko gasa kanko goto bakkori nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi ana haɗiɓuhum isa stama'u wa ana safi'uhum isa stay'asu min goto tefata yawmal qiyamati so yimɓe ɓe pippima min goto woni karowo soɓe kettima ko adama ha Allah du wutte moni fof won ko Allah naami ɗum wawa jabade o waare mum no fawi hofru no kersuɗo wattani Mouhamadou Rasulullah ummo délégation windere ne yahto adama mi suusa mi ñamino lekki ɓe jaato Moussa ka kaldiɗo Allah mi suusa mi waɗino neɗɗo ɓe jaato Ibrahima ka khalilullahi sehil Allah mi suusa mi penino penali tati ɓe jaato annabi Nuhu mi suusa mi jalino rawandu gayandu Allah wi so mbiɗo wawi yomar hono mayru oto wultindemi ɗum joni ɓe jaato Isa an woni ruhullahi fittandu Allah oy mi suusa ɓe mbiyande ko mbaɗɗa oy koɗe jam mbino komi Allah joni Allah nani mine nena min goƴa koyamen windere nde fof rutto délégation ate Mouhamadou Rasulullah ya Mouhamadou windere nde tampi oy ana laaha on liltoyno ko min jeeyi min goto jeyno nelaɗo wimi ummomi dagomi daro yeeso Allah o suji Allah wi ala ya Mouhamadou julde gasi phosphate phosphate saltuɗa chef mi jaɓa ñaagomi hokka o wi Allah muɗi wana kasi ndege noon jomon woni dokkomi goto feccata o wi mi heɓa damal aljanna mi nanga mi jillina damal aljanna wiyami ala mbiɗa hecci baba adama ujunnaji temedde jeeɗiɗi ɗum Allah wino woto mi dillana hay goto sowona Mouhamadou woy min woni Mouhamadou o damal ngal uddito min nanna juulannoɓe ha gasa min nanna horannoɓe ha gasa min nanna hajjunoɓe ha gasa min nanna janggunoɓe ha gasa mi rutto e nder windere nde min nanna kala mbinoɗo la ilaha illallah gotol min nanna kala mbinoɗo allahumma salli gotol min nanna kala mbinoɗo astahfirullah gotol min nanna kala mbinoɗo alhamdulillah gotol min nanna kala nannoɗo la ilaha illallah hayso wiyani noon min nanna kala koddiɗo mbinoɗo la ilaha illallah so ɓen gati min nanna ko foti no koode asaman min nanna ko foti no ceenal leydi min nanna ko foti no puuɗe huuɗo ndungu min nanna ko foti no leeɓi dammiri gonnode e aduna he mi yaha jaygol jannama mbiɗa ƴetta nannoɓe jaygol mbiɗa weddo e aljana yimɓene cuumo jaygol wiya ya Mouhamadou a heddanani mana ene lemti joomi haydara mi wiyami wondaka Allah winomi wala sabo yuuɗi kada mo tarɗama mi hokke ha belaɗa mi welaka hay goto e windere nde ina wona e janggol Allah wiyamo sori ɗum woni sori wat ko belaɗa kala ko waɗi Allah no weela kanko goto yaway goɗɗo ala ko Mouhamadou Rasulullah goto barke Allah ko nelaɗo Allah goto dañi ɗum noon enen en dañi wonde leñol Mouhamadou Rasulullah hay hunde en kala leƴƴi ɗi no pooɗo yo gon tan leñol Mouhamadou enen keɗi leñol Mouhamadou nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam woni ɗo ko hakkude Mamadou Amadou Mamoudou Moussa Hamad inde defte ala say nour haalanno o noon fuutankoye ɓuurimi wiyanne komin ɓurduma o onon fof kon inde defte yummanen ko inde defte minen komin ɓiɓɓe taraji komin ɓiɓɓe ferko nena wiyete ko Aissata Kamiso ko fulatene Samberi dina Makka wuura dina
hammadi ñankide Soundiata Keita o ɗum fof ala inde deftere makko enen en dañi heddani en mbimi joni ko gueɗe ɗiɗi tati heddani en yiilade gandal jabde gollade wadde dental hay hunde ala ko heddani en enen mbirduno mbi yo Allah yittuɗo laamu tubakoɓe ɓe jeeyi mbiɗen yo Allah yittu laamu naafideɓe ɓe jeeyi mbiɗen yo laamu julɓe Allah ari ministére Moustapha ministére Ibrahima ministére Moussa ministére Amadou ministére Mouhamadou a tinata waɗa doroke turki julɗon jama e juma ɗum hankkadi min jinnoɗen ari holko keddoɗen noon enen pular ndene mayel palle mi ha mayel jokku laamuji temedde tati e capanɗe jeegom laamu wonno hen hitande ha tamo wuuri ɓe kawla seggu eɓe jogui Allah joyi ɓe laamima duuɓi temedde jeette e capanɗe jeette e duuɓi jeeɗiɗi Allahji temedde tati e capanɗe jeegom e Allahji jeegom ɗiɓe ndewanno tawi ko mari heeliɗe ha laaɓino wonde ɓiɓe fuutankoɓe tuuba e wutte fof haali koye koppi ñande o naati waytela ko ɓenni ñande o helata seggu dille mawɗe mbaɗi ɓe taarima tata ka balɗe nogasi jeetati omo wonde ujunnaji capantati e jeeɗiɗi soldat ɓi fuutanke goɗɗo ala hen wona fen ko ɗiɗo oye jaago keɓe haakam oye jaago ɗum ni foti so wiyama halpulare mawnani ceerno ɗum ko joni ko kesum joni kewi ñande fof temedere keɓeɓe maayo halpulare sappo maayo ɓe kalin Cheikh Oumar ɓe mbisa kumɗo koren ayi alitaman somo bakko o wi maccuɓe koye ngol fijirde mabɓe ɓooyi balɗe sappo e jeeɗati hande fiyande no pella tan ɓe mbiya ala ko ceerno mbiya ono wonde Allah waɗi ɗo o yeeyi cikkanno ngo maccuɓe pijata Cheikh Oumar nani konngol ngol tigui o yeewa fuutanko mbinamo e mbiɗiɗi warɓe temed tato maayo balɗe sappo e jeeɗati hande an mbiyaɗa yi temed tato waɗa ko tatan waɗi gudde tuggude e tinde ha leydi to tolniɗa fof seeɗa feɗel yalti ɗo temedde jeegom saga tan jooɗi ɓiɓɓe lawkoɓe laamuɗo oye mbiɗi temed tato jalti wallantere fuutanko meɓe goɗɗo ala hen mon fof yalti wallantere ko maayo o deyiɓe ha to oɗon jalti wallantere oɗon maayo ɓe mbiya ha oy so kural memi goto mon walla mbuuɓe juurima e goto mon min ñawtite yowmal qiyam oyi pinɗe men ko subaka janggo mine mon fuutankoɓe e fuuta ko mbiɗon ɓe mbi min calima loppen min jalta caggal oy kon wutte kooje so neɗɗo ɓornima cuƴe mbaɗa ɗum so ɓorti ɓoora ndimagum mon gondani fof sabani labda Allah ala mo haaju temed tato ɓe gonde makko eɓe taaro jamma togon togon omo taaro mo woni général kono ngu omo yaha sakkere ko ni ɓere aw tawi jiyaɗalla goɗon darino sobre darde o jagge walla bo yannene ko ɗum woni oɗon kon fuutankoɓe onon ñemtinte oɗon gollo golle yahude ha joni oɗon keddi wadde soobo fiɗɗa ɗum kayne hertini on herti turi ko fullo saɗa ko mari yawti ndeke janggi saɗa ko ɗum fuuti on naati e ko Allah winoma bismillahi lmalik lkudus saril ali lazim sil jalali wal ikram tono to jiiɗa haalede min ɗastamisan barahiyatan barahiya asjimin yanumni kayko sajama koye nawirul qalba wol fuwata warjumni riskan wasiya ya jali ya dara jali ya sil jalali wal ikram ya azimal kawni ya kun ya kan ya man lahu ilmul kaibi bani kaibun nur Allah andi noon naatirtade kanko mo heɓoyi nder ndew jommen sirru mum ɗawi boleji jeeɗiɗi boleero fof temedde jeegom saga tan jooɗi hen mon fof fali feɗeli ine hufti joowi conde ine yeeso man jeyaɗo Allah ummi to no moytino salali o weddi ɓoggol o ŋabbettate ɓe mbiya pella mo yaha sohlani o ko mayɗo ha gasi ɗaccena jiyen ko waɗata o ŋabbe dow tata ka o yaltini kendus o yaltini tama e tasan dow toƴƴi o lowi kendus o wutti eɓe ƴeewam nde ko yiɓe jowri condiɗi yeeso mabɓe temedde jeegom saga tan lowi ina paɗi mo ɓe mbi ɗaccentana jiyen o ko mayɗo ha kayɗi nde ko yi condiɗi o toƴƴi tasan o jappili tekere o turi o wayno jappile o gendu so nde ko weddi koye jowri condi fiyandiri gar temedde jeegom ɓe maayi o rewe lotol cuuɗi o way noon tata gotka o rewe
rewe lotul turki o wanno tan ngol ko hawe suudali jara o tawi sa ko mun fuuti ma o woni ka dalo tini ngol ina foti korlal sagal sa ko daltin ko wi woni o baddo no ali wanno nyande khaybara naado hokki fuutan ko be lawol mi suwa gayni gollam o baba min sofo fidda anki o yalla wat barke sofo fidda on de job wala njaay njaay ala ko job o mo job wala njaay ala kila may njaay kay o mo job wala njaay njaay o non tugude mayel falle mi ha mayel job ha hok mayel falle mi ha ki mayel job on tuuni leji temetere jabani jegom laami be dubi temetere jabani jete dubi jedadi on nani dumene diine l'islam wona daccebe gonta yimbe onon teddo non demoji mbiye loppet fuutankoɓe ndende fuutankoɓe jange fuutankoɓe golle on meeɗani jadde wona jaati e jamanu moon calo de tawi ko mar naati o wi temetere caɓanɗe jeegom allahji ɗi fof gasi ɓe mbi gasi o heddi ko ɗi joyi yiyetadi tan ko lawake laamutoɗo e nder mamurankoɓe ma jomum yiilo bajjo goto yumumi bamum sooda hirta jomum looto ƴiyam tan ɓoɗo haydo yumum jibina ɗon nde fuɗɗo yiide allahji sogona ɗum tii tan yoɗat tawi ko mar tawi ɗi ɗon o tawi ɗon ɓulli ɗiɗi nduna sirƴa nduna sirƴa ndu duuɓi temedere hay woto en hewata ndu e hoɗata o tawi ɗon wasango ina waɗi camme jeeɗiɗi koɗe kecce ɗe joɗata ɗe ɓendata duttita ko caggal duuɓi temedere noon ɗe goori o tawi ɗon gettogal ne hippe sappo e ɗiɗi ɓoccode kanŋi ina ƴiika no coppini duuɓi temedere ko noon goori o tawi ɗon allahji joyi o wiyete ko kongo ba o wiyete ko bonkoro ba o wiyete ko nongo ba o wiyete ko temu nayi o wiyete ko kelen tafi o rufe majji ndiyam tani gueɗe ɓuuɓi o yaw a ware maayo jaaɗi maayo waɗo o riwi dimango makko ha becce ɗe cuuwi o yaltini silam o yettide ibra almami aali ceerno o wi seydi wan oy namoy ɗo diine men haaɗi oy ko ɗum woni oy oumar ibnu khaɗaɓe arino ha ngo maayo tuuɓi ɗo wi e allah mi nani won wonɓe gano wiye afrique komi wawa toon yaade mi ala laaɗi komi tuuɓi jooɗade ko seeɗa o wi silam